allo Seydi Dia Aminata madame Kaw anno kaw ɓe numarode mo selli kam anno sukaɓe mbaɗi hay ko noddi kam ɗo laabi ɗiɗo heɓani wallay komi jaltunoɗo no mbadduɗon e ɓuuɓol wallay ko moɗum ɗamin ɗo tan ene wonda wona jam woni toon no sukaɓe mbaɗi ɓe celli kam wona eɓe ndeeƴi eyyi so kawɓe no waraɗe mi salmini mami noddir ha ɓoya sallah jaabi eyo an kam kaaliɗo holto ñanoɗa i an kam mbeɗa haalde ma wa jaɓade ñaano ko galle baba saɗa ya galle baba ma wawayna anya ka jinnoɗo warde baba kaaliɗo mi nanani mbiɗa ko ɗum komi namniɗoma est ce que ka jinnoɗo warde baba wadde yaay kosam ɗam jarminam ko an waɗi hen poison kaaliɗo aɗan ko jiɗmi haalandema min mi wona guiƴe min wona an holde puɗɗimi haalde aɗa fawa hen konngol han aɗani ka lowaɗo ɗum wonɗa ɗo ha kewɗa dag min mi wona gueƴe ko ɗon noon kadduɗen ya est ce que aɗa andi ko nawno kam gele baba a waynimami saka mi anda nawno kam toon pour yidde haaldude e baba pour o haalna kam ɗum saabi cergal mon onen ɗiɗo par ce que ya hannde mi wona cukalel komi mawɗo te an e baba min tan dañjoni ɓiɗɗo gorko wadde somi ceerti hannde min mboɗo foti anndude ko tawi ceertuɗon te yayno jaami toon de ha namdi mum ko mbiɗo yomi yaami namnoma yaay holko jari aɗa waɗa ɗum sababu nde bawamo resi lembel yaay ɗo wona jikku ma yaay wonani mbaɗo ɗa hande holɗum mbiyanmi kaaliɗo aɗan ko jimmi haalandema aɗani yiɗi e yawade mi min haydara mi posnaki bamma ko Allah gayni hakkude amen hande a wona cukalel tukosel ka gorko mawɗo kilifaɗo mi fewni kosam woppindere o ligui soofi hen ko mbawi hen yaay woto wiyam ligui wawi yaay yaay woto wiyam ligui Dis tout, un petit coup c'est le bon moment de me parler d'amour. An bata yani ko kalido ko hebi kalido ko an yimɓe nango e kaaliɗo aɗa haalni mi haala guiɗi Aïcha
kala ko jiɗɗa wawma kadi gilli sene ngara tan gonda ko dumunna gonda ko sanga enen ndendi jam noon ndendi jamalum sabu ɗum no ɗum kiwi nde a yi darnde nde darimi hen nde te jusqu'à présent mboɗo dari hen kono noon ko gillam ɓurimi doole ko ɗum addinimi ha joni tigui rigui ha joni arde ma nde tawno somi lelimo ko an somi yeehi ko an somi miijoma ko an ɗum noon alay saago so tawi neɗɗo yiiɗi hunde continue rewde hen ha dirtini hen ɗum ɗon fof ko gonga mais mbeɗa waɗma comprendre mais oɗo instant mo gonɗen wax dëgg fa yalla dimmi tan ko fawa less ha affaire kaalido yawta ɗo gonɗen ɗo goƴƴoɗen ko yo kaalidu ummo e dow jaam kaalen ɗum tawa ha para kaalidu kala jiɗɗo mayɓe garta ko bayo ɓuuri sonno ko sagam hande yo ummo nde tawno aɗani min fofom ko kaalidu kono noon aussi gilli ɗi jinmami ɗi hay sinno waɗa koye camion yahata sonno so tawi no wonde mboɗo wawi ɗaccude ɗum ha kaalidu ummo mi ɗaccanno kono woni komi wawat min ko an jinmi ko anoni feccere fittande mo an pofirani a wawa hay so mbeɗa wonde e mette kaalidu no laara mayɗa wawa wasde haalande mi gilli mette de hoyɗen ndendi ɗum eyyi d' accord moƴƴi ha jottoɗen hen Aïcha Sar. Mbeɗa koy moƴƴe guleki moƴƴo mawɗo ni baaba ñinmi jewten seeɗa hakkude Yacine e Yero ɗe balɗe fof Yacine ɗanotako ñamata yarata a yehino noon to Yero a haalde makko ñimmi kadi jaaha toon kalda e makko hakkude mabɓe watte ɗum jinmi am nata ɓiyam minen yo kalɗa am nata en ken subalɓe cubballo hay goto meeɗa yawat ɗum cubballo ene laawo kono dikkata cubballo ene laawo kono toñata cubballo ene laawo kono ƴettata ko jeeya koto fenata Yero ko pasom kadi miɗa pasom yawomi Pulaar wi kala ko ma e radde ko jangolode fof ko Yacine holko addi dagen soko dartuɗen dewgal weɗani welani ko ɗum dañde addu ganuma soko fewlitani dewgal wana belɗa fof moƴƴal dewgal ma ko passe ma dokkeɗa hormomo hokkuma hurum teddinmo ene tedde em noon ruttade e Yero wiide Yero yo hawrtine Yacine hay sino mi yeehi toon ni so woni ni sikkani sigara nanguere mum foti nanguerde woni jibinde wona gartude baaba ɗo ñaaguima ɗum tan jaaha to Yero kalda e makko to wonɗo o ɗantata ko jamma o ɗantata ko ñalawma oɗo yurmimo sinno ko sagam sibu Allah no jibinɗami ni jaaha toon kalda e Yero on foti ko mbiɓum mami yarno sawabune ma ruttade to makko haaldete e makko so jaaɓi wala kalam so a jaɓani kadi ganden dewgal e keergal e fof no daki Allah dañi dewgal Allah dañi keergal hay so wela kanko hoddiri kala woni ɓuro Yallah suɓo noon huttudere mannami ara e so ɗum nomi yaaton Allah jogui inchallah jarama baba jarama sar Hadi Diouf waay Diouf tana adi yawan ɗo ga wayde ɗo laabi tati min yiyani Diouf aɗa andi kalnat ma
oɗo dijje du kala natti galle o mi ado Allah e balle muɗum anani kalan ma dijje du hoore mum par ce que dijje du ala ko adda ɗum ɗo so wona bandi yagal caga yagal no mucca toon ina dose no wiyata dokano boy Aissa anani kala ɗo wattu ɗum ɗo mi ƴakkat min wa sappo makko min wawi dijje du debbam ko Allah rokkimo ko ɓikkawam ko min jeeyi ala mo nden ɗum dijje du non wawa wonde sukoño e galle no ñama tewo mo taw mbiɗa wuuri wawa wonde juuf kala ɗo wattu ɗum mi kaasa guel makko anani yow léegi dafa mel ni yow bëgg nga léegi Aïssa ala buggo Aïssa ko Allah rokkimo ko jeeɗam ko min jeeyi yo wof yo faado koreji makko o ƴeewoyamo dokani kono dokanda ɓikkawama jawɗo min jeeyimi tan neɗɗo turone ñama mbeɗa daara jamais mi wona tappede mi wona kulɗo reedu kala nde watta mi soppa ɗum ami soppa leydi mi kaasa guel makko guitto ala anani min ñaggoon kawam no andi biɗɗa wallahi kawam no andi nder nde kam waaw dama lay xamal ko tuuti fii nag Ndakaaru fii bokkut ak Fuuta fa nga jóge xeex amul solo da nga fiy xeex léegi nga gaañ ko wala mu gaañ la nga far ñàkk nga far o mooy gaañ den bi waaw non mën nga koo gaañ tamit soppat ɗum jaasi bi fii bokkut ak dëkk ba fii da nga koy cor jaasi ñu yóbbu la gendarmerie mi ngi fii te su boobaa da ngay mujj ñàkk xale bi moom mu des di continuer di mi lappa ɗum ma soppa ɗum mi lappa ɗum courfeŋaji kuuɗi somme e percule e kuuɗi somme jaru ko hade mi watta ɗum mi kaasa guel makko waaw moom mi haalnima ɗo inchallah aade makko bo mi kaasa guel mon mi haalnima ɗo kii nit la yëpp wonade selli kam ɓe selli machallah yimɓe galle fof ɓe jewnuma ɓe jufnino namnoma gurgolam Aïssa en fof jufni selli no waɗi mo selli machallah jam tan ni saga wona dañano hay goto probléme ɗon min hay caɗele goto mi halda mbiɗa selli mbiɗa e jaam aɗa ɓuuɓi de mi nanani mbimaɗa ɓuuɓi mbeɗa ɓuuɓi wona mbiɗa ni selli kaldirannoɗa e yamma mbiɗa selli de haydara ma wondani wonko jaggandaka ko jaggantumani an cukalel tok sele gasanaji minen ko jaggantuma moƴƴi wadde tawi ko yawti ko je suis vraiment désolé mi fale que mi haala par ce que ko mbanmi ko an mbanmi sauvé aɗa andi ko jinmi haalandema ay min ko kalta ɗo ko mi haalani ɗum kan haala ni holko addi ɗum ɗo holko addi ɗo kan haala ko ɗum namdotomami wona ko min garoɗa salminde mbiɗa selli mbiɗa e jaam hay caɗele goto mi halda ko kalta ɗo ko min mi haalani ɗum wona mana ɗo muusi de Fatima eɗon jeyta kam ɗo gonmi ɗo komi tampuɗo hande haala ka mi hattanani ɗum ok moƴƴi yaafo kaaliɗo nan ɗo kaali nan nder suudu mum mi yawta mi yam kono seeɗa ko jam jama noon mbaɗa yiɗi noon jewten no feewi addi kam ɗo tan ko andindema mi yii Yacine mi yewtide e Yacine mais sehlam sa yiɗi nande goonga Yacine nemsiti o nemsiti no feewi no feewi no feewi no feewi hande kala kaɗa haalana Yacine haalanmo yaram yimɓe ɓe no ɗisno ɓe no mbiya yaram kala kano kanko wiyata ko yaram gaccata chef ma noon ko ndi chef mum kono hande o andi ko anon chef mum nemso jollinimo o andi ko waɗi koko erreur minne kadi mbaɗa jogui devoir wawde ummade to to gummimi mi ara ha ɗo mi hooto tawa haydara gasani ko defetto am ɗo kadi mi yeɓirta ɗo ko ma ko mi ñagota komi heftat ko ma ko mi ñagota komi heftat ko gueɗal ngal joguimi hakkudam min e ma e Yacine guila cukako joni noon
ko gueɗel gotel woodi min de mi pari kanko de o pari goɗɗo keddiɗo poɗɗo wiide pari parani ko an temaɗa andi a pari ɗo gaddumami noon gonɗen ko yewtude maɗa yiɗima mi yiɗa noon duko hakkude men en mbayrodiri mi yiɗa maɗa yaltuɗo taw ɓerdam welani en mbayrodiri en tan keeɗimi sehlam Moussa holko jiɗɗa wiide jiɗmi tan ko yo yasin artu holɗon i galle makko wona an aɗa wawi ɗum aɗa wawi ɗum an somi wino hande mboɗo artira yasin aɗa jaɓa wona ko debbo ma non min namda mbimi somi wino mboɗo artira yasin aɗa jaɓa mbaɗa jaɓa aɗa jaɓa mbaɗa jaɓa ok nden jaɓa ko woni ganduɗa ko boneyam an so neɗɗo wino warma ou bien so neɗɗo wi ina jeewa peeje pour warma an Moussa Diallo an o jeewi wardem ɗaɗɗa dogɗa so nodditima arta entré bisimilla yasin no mbaɗɗa aɗa selli mbaɗɗa e tampere aɗa selli jam tan ni machallah mbaɗɗa e tampere ça va ko jam jam woni kay jam tan ni mi wayri nande mbaɗa selli kam mboɗo selli mboɗo yetta Allah ane aɗa selli mbaɗa selli kay bisimilla mbani mba ko wonno koyɗe ma hannde eyyi kay o ko jam yo jam ɓooy amin amin eyyi min noon hannde sa mi ari ɗo yiidema ɗo gonmi ɗo komi ganɗo hooram nde no uddi ɓeɗe ani ha ɗon tan wawi hadde mi miijima noon hami tampi hakkillem ari mi arɗo mi yewtude e ma nde wonno hakkudemi yero an goɗɗo haalante kono wona an nde wonno haydara humpanima hen ko rewi hakkude amen ko foof ɗo fuɗɗi haɗa worti fof wona an haalante ko wiyete ko noon so guppowo ani tuuta e juuɗe mum ɗo gonmi ɗo komi ganɗo saabu guila o dañi debbo ha joni kiram naata yam natgol ganduɗa mi wawama haalande bêtisage ɗi mbanmi ɗi foof mbeɗa heeɗi gila nden noon mboɗomi galla men mi anda so mi anda so tawi o haalnima walla o haalnanima kono min e makko komin serɓo yettimo ɗon wallahi heeɓi ɗon ni ko aldi on aldi min ko min waɗi komi fotani wadde fof noon ko kiram ye haal saabu ko min ƴetti poison mbanmi ɗum e kosam mbi poison wallahi subhanallah mbaɗɗa ɗum e kosam mbaro yarani ɗum wallahi o yarani ko kaalidam yari kaaliɗuma soko Allah mi nanino haala ka e yimɓe ɓe kono noon mi andirano hono ni ɗo gonɗen ɗo henne aɗa andi kala ko neɗɗo waɗi so rentaki ene yalta boowal mi tinano cergal ngal mi nani noon haala ko mbaɗɗa yero mi weeɗa sikkude an ma yetto ɗon mbeɗo anduma no feewi mbeɗa andi jikkuji ma nder e boowal kono noon a waɗi ko innamo aade fotani wadde innama ade sokka joom galle muɗum jiɓin ɓiye ƴetta posan mbaɗa ɗum e ñamde mbeɗa yo ñam ɗum ete ɗum ɗum fof kalde ƴeew aɗani bonna aɗani nannama e débat code a wino a addat conteneur uji
mbino ma saɗa ara addanam conteneur voilà yero laccanam haala conteneur non yero ko saabi min somi addi tan haala ko ganduɗa ne tiiɗimi tan aɗa addanami haala conteneur addanimi ɗo e restaurant somono aranno restaurant ene kala haala conteneur wona ɗon jooɗoto ɗen addimi ɗo ko woni galle ko debbo kadi yasin jibini sukaɓe ma dewgal ngal natti wonde hakkude ma e yasin dewgal ngal woni hannde ko hakkude sukaɓe ɓe e sukaɓe ɓe jeeyi dewgal ngal debbo so tampe galle tampinta ko sukaɓe gorko so muñani debbo muñani ko sukaɓe mum oto haalum ɗo haala conteneur déjà aɗani waɗa erreur aɗani wiye sukaɓe ɓe e ko cukalel gotel accu haalandemi kaɗo ɗum tagi mi yiiɗa natane non a wawa jabde ɗum accanam cukalel gotel hon ngel ok mbetta min mi huufano kaaliɗo a famani min mi huufano kaaliɗo nde jibinade mi huufani kaaliɗo a famani mi yiiɗa mbayani hen mi yiiɗa kadi mi wayani a faami joni mbaɗen commande ñaamen seeɗa par ce que min ɓuuro heedi ko heddi ko ma en jokkita yewtere nde kono ko jiɗɗa ko kadi Moussa sincèrement no tiidi e yam trop kiram de forani tagde neɗɗo surtout debbo noon desaɗo e galle aɗa jogui hen ɓesgu aɗa horsina hen aduna Allah fof ene darma ene jari wayde ko goyata ko o waɗi noon ko wattake debbo so ari e galle ene horsina isiraɓe mum jeekiraɓe mum bandiraɓe gorko mum minen ɗo gommiɗa ɗo henne minen fof emin jogonomi ma yakare o waɗi ko daani ni a hersini min de debbo so are galle foti ko andude ko Allah waɗi hakkude muɗum e joom galle mum foti ko yonnude hono gonangal muɗum e galle yonno gonangal muɗum e hoddeɓe mum hay so tawi joom galle ma addi goɗɗo waɗi ɗon e nder galle o an gadi ɗo an foti muñde tinnoɗa ganda kala ko tawma ɗon koye junggo ma o sa funtodire jomumen ko an tamata galle an jogoto galle an woni yumma galle joni noon holko woni hen miijo ma holko jiɗɗa eyyi joni kaw min ala ko woni hen miijam sowona taade omo hersuma te ko konmi galle babam ko nde mbatmi prise de conscience min ko joom gallam tan jimmi miiɗa goɗɗo kono noon neɗɗo ene juuma mo juumata e aduna ala kadi ko mbaɗmi ko mi nimsiti ɗum ha e yeeso Allah kala no nimsa fottirta e aduna mi nimsi neɗɗo de timmani nani yimanoɓe ene mbiya kala mo waɗi nimsiti simmiti immiti ene yalti ko ganduɗa ko Allah so ñagama ene tawtuma e ko jiɗɗa ko kono noon mbeɗa andi yoro no feewi ko mbaɗɗa ko noon famdani ko mbaɗɗa ko famdani mbeɗa yakori tan noon kadi somi noddi yoro andude jikku mum e respect e mbo jogui am hawnaki somi ñaagui mombo mawo nan noon dottuɗa e galle ma kono noon ko fewdata galle o fof koye ma woni ya tinno mami etto noon weeɓata kono mami etto noddude yoro inchallahu rabbi mi yewtida e makko